kamɓe tan ɓeydi ɗum wonde wujjaji amen jorta ko kamɓe tan mbaɗi ɗum ala goɗɗo enveloppe aji tan ɓe cornante ɓe garta ɓe ndeeƴa ay hande ɓe mbi amri murtanni ɓuuɓi hande haydara ala toon nana deeji ete ɓene kuppi réseau sociaux eɓene kuppi réseau son kuppi réseau hurujo hak bandiyagal sukaɓe worɓe haɓeteɓe ne piyeɓe dañani walloɓe soɓe dañi walloɓe koɓe fellitiɓe koɓe susɓe koɓe tasɓe koɓe dariɓe kono ɓe dañani walloɓe soɓe dañi walloɓe dariɓe 40 tan walloɓe wonɓe e nder laamu ɓe fo démissioni jalti minen min cohli ko hakke amen min cohli ko joltono min hakkeji amen min cohli ko ɓeeɗoɓe mbaroton yo arrête yo daro ɓe nangi police ji ɓe piɗumen ha mayde bonɗe ñoƴƴi ɗumen wallahi billahi cabar wonta ippude e nder murteni son mbarini kam neɗɗo son gaddini kam kalis mi ƴetta kattiso mi taƴa kalis o ha wonta kette min wonki ɓiyen ɓurani kam fof kono ɓe mbaɗata ɗum ayi jaye ɗum noon mboɗo jaggi seeɗa jafudon kam on beltanama kadi no fewi on ñagama kadi yakoy no fewi fama boy haala ma waɗi fayida Maliba bisimilla ma Maliba coppin micro ma fama boy a weltanama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waleykum salam ɓeydu danmade seeɗa on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere tanam eyyi mi heeɗima daba mono waɗi fayida ko hunde hulɓinide ko hunde hamnide haalta ko deƴƴatako enen ko min to Mauritanie ala ko wonto sowona fenande kadi mi mbeɗa feli mi heeɗi daba moon o waɗi fayida kadi mi heeɗima kadi ko Aliou Alpha Ba haali ko min nani e buuɓel e oɗo Alpha mo janggani famboyen ndeysan koɓe kaali ko ala fof ko wattete hen kadi enen leydi min ɓuuri musten fof tan ko balle tan e mbara e nder Mauritanie tan mbiyani mbaɗani haydara ƴamde belade tan e heftude kalis muɗum taw wona lawol elle waroɓe guertogal leydi elle ala luwa leydi ndi ne metti a heɓata hakke ma a heɓata kayitaji ma aɗan tan ware aɗan tan fiye taw haydara waɗani min ɓuuri musten fof ko safalɓe non police ji balleɓe mi ko ɓe ɓuuri musten aɗa yiya aɗa waɗa balleje honoma aɗa wara ɗum balleje honoma aɗa wara ɗum te kadi hara nde mi yiyani hen caɓar pode ene jari hen ene dari hen ko kamɓe tan goni hen eɓe piye eɓe mbaɗa jaw tan naata ha nder galle aɗa fiya yummumen en timmen bamumen timmen kadi min mayde oɗo sugorko maynoɗo ñande no wona ɓe yimɓeɓe gulli ɗo en duhi ɗo en kaali ha tampi wona ɓe corna kalis tan ɓe dokka kalis enveloppe tan ɓe garta mi deji kalis haydara nafata ƴeew oɗo joni Oumar Diop wona warama ƴeew tan balle tati tan deƴƴe elle haydara meeɗa kewde fittande kay woni fof kono neɗɗo yaha hokko dokkeɗa kalis tan garta deja elle wona an ɗum fotani wonde kadi leydi en heewi fenande sogal loi o wona loi a faami kadi ko kamɓe dokkiɓe kamɓe fotantaɓe neɗɗo adda hokkuma kalis 5 milliards fotan ɗum debbo goto wadde ɗo vidéo ene balleɓe ene goto ene goto fof ne heeɓa 5 mille caɓato boɗe tottude minen jii vidéo o c'est pas normal leydi ne metti ne hamni haalta ko deƴƴata vraiment ɓe kaɓama ɓe duki ɓe mbaɗi fof kono ala ko gasata Maliba a jarama min kettima tempo e ma min kettima point de vue ma haala ma waɗi fayida Mamadou bisimilla ma Mamadou Diop merci assalamu aleykum mino adi waleykum salam eyi fatam tan min komi ƴettoto pause tan ma yewtere nde weeli ko pato liggeni heeɗa 5 minutes tan après macon ɗo en vas-y bisimilla Mamadou eyi mi salmini on no fewi mi juurima weltanima moon bisimilla ma eyi kadi ko min ndindi yewtere nde kadi en ndindi mette ɗe kadi mette gonɗe Mauritanie nde ko woni Mauritanie e Sénégal najo eyi nde wonno bara ɗo ko bandiraɗo meɗen hakkude jiiɗaɗo e Mauritanie hakkude jiiɗaɗo e Sénégal wallahi Allah ndeysan eyi min cikkannomi mais police ji ɓaleɓe ɗinoɓe naati en ko goɗɗi ɓe mballa ɓaleɓe kono kamɓe naatiri nde ko wallude sabal no ɓaleɓe mayi mais kamɓe ko ndefi ko ɗum ɓe naatiri hen siwi kamɓe yimɓe andi kamɓe jiiɗa yummaɓe ɓe jiiɗa bammaɓe ko kalnumi henki o ɓe jiiɗa miñiraɓe mabɓe ɓe jiiɗa ɓiɓe mabɓe ɓe jiiɗa rewɓe mabɓe nde wonno so pini suwa kamɓe ɓe dawan ɓe paya bureau
suhaaɓe ngummo paya mbedda ɓe jaaɓe kaɓoya toon hay boɗeje goto haɓera hen wadde an sa andi sa dawi bureau ka kaɓeteɗo miñi nanɗo e nder galle he kaɓe ɗon tan ma en law goto jarani kala yaltoya ayi hawriya goɗɗo kadi jomum dawan toon arte galle mumen miñi kadi miñi kadi taw ko yanoma manifestation malla bane debbo a fi ɗum a waɗi ɗum garnat fof a waɗi mais cikkano kamɓe naati hen pour ko wallude ɓaleɓe kono kamɓe naate wallu waɗeɓe nde kamɓe pour ɓe naate lawmu he eyyi kadi ɗum ɗo kadi ko enen ɓeydi wadde ɗo mi bana debbo no wiɗo jonjoni ni so tawi ɗum ɗo waɗi tan enen fof jalten so woote ari tan jejjiren ko mbaɗɗen ko min jejjiren ko mbaɗaɗen ko jejjiɗen ko leyɗele men keftere ko jejjiren ko caheɗen ko jejjiren ko kalɗen ɗannade ho jejjiren ko kalɗen laamade ho e dow a cause ujuñaji jomum a cause ujuñaji 10 mais so tawi ni nattani en natta warede jamais de la vie ne mbaɗa ñande fof jamma e ñalawma simo kamɓe laamoto ko enen endoki pouvoir en mbare coheɗen kasa men kefte ɓe mbi ken ɓaɗe en pota jogade million ngaji en mbawa jogade million ngaji ken maccum mabɓe ko ni tan jo ok mi sabino mais tam gasi ha gongo inchallah quoi Mamadou haalama waɗi fayida kadi haalama yurminima ko Allah ɗo ɓerdamde fof vraiment no fayi taƴo ko haalama waɗi fayida kadi vraiment ene yurmini fi haalama waɗi fayida no fewi kadi mi kettima haalama oɗo wiyete baɗɗo drapeau Mauritanie o yaha bisimilla ma kaw bisimilla ma ceerno assalamu aleykum mbaɗɗon noon fof on calminama no wiiteno ɗo machallah débat o no weeli kadi ennene fof haalama ɗo mais jimmi andinde mon tan so tawi kam ennene wayta kon sénégalais walla leyɗele goɗɗe mais kam gande tan kam ennene vote kam yahata Mauritanie o tampine koye mon ɗum gila Mauritanie sosa ha joni vote kam koko wujjite tan o tampine koye mon nani ɗo yimɓe ne mbiya wonde il faut jomum ndente fof jaha votiya enen mate safal ɓeni guitte walla ɗum ɗo kamɓe fof koko bandiji kamɓe fof ko même politique kamɓe fof ko kamɓe mawnidi kamɓe pewjata kamɓe mbaɗata fof ɓeeɗo goƴƴaka annen hannde leydi Mauritanie oɗo so dañi walla oɗo so dañani so tawi kadi ko ɓaleejo kadi so dañi tan ɓe bloquat ɗum mbaɗata hunde fof haɓe bloque ɗum enne mbiya ko jeeyo drogue en bonnite fof donc Mauritanie hannde min ala ko jimi hen sona ko jomumen tan kaɓe tan hankkadin lawol gotol yaware nde natta hankkadin par ce que ɗum nenne ko trop c'est trop yimɓe mbawa wonde ɗo tan ñam fof enen mbaɗa masala haaje fof kadi ça fait des années ɗum ça existe ewa kadi so tawi tan kadi ennene ha joni kam ennene yimɓe tampi lorɗi yo yimɓe tampa lawol gotol mbaɗi sacrifice lawol gotol bon malheureusement gonga noon ma waɗɗo en gañiɓe e maaɓe ni fof mais kam ɗum ko kam mbiyata ko accident tan donc il faut accident waɗa hen donc yo yimɓe gandu wonde hankkadi natti wawde munji ɗum en nene par ce que souffrance on heewi trop par ce que en justice o nani ɗon ha joni eyaw ni changirta ni ennen eyaw janggo jomumen dokke haalisaji en haalis ala ko nafata hande tan haalis o ko nafatno hande tawanno heewɓe gonti goɗɗum e wona ennene oɗo maniére ennene wonde jomumen ne garan mbaɗa masala ha haalis en ɗum haalis no artiri wonkineɗɗo ne wonkineɗɗo noon ko ɓuuri wonkinede tiidde hande hay goto wawa arde finde janggo subaka wiyan créé wonki donc yo yimɓe gaccu ko ngoni dow ewa kadi sénégal naɓe kadi so tawi on ko mbawi tan ennen hay sinno ko wallude yimɓe kam hay sinno ko seeɗa kam no mbawi bange haalpuloreɓe wonɓe laamu ɓen fof no mbawi wallude yimɓe so mbelama wallude yimɓe ɗum kam bange armement je financement e fof ɓen fof no mbawi wallude yimɓe hay sinno kam wona Mauritanie tan directement kam e frontiére kam sénégal ɗo kam ennen toon fof jomumen mbawi ballodirde nden ɗum kadi yimɓe ni ka cohlani arme ni ga enen hannde ƴettude jaasi muɗum fof walla hay sinno ko sawru muɗum na ati police mo hawri fof so fi hannde c'est bon maɓe dog ma woodi hen dogmaɓe ma woodi hen kadi en siftor wonɓe jogui famille mumen kawrata jogori habde koye famille ji mumen par ce que ko woni ɗon ko fof ɓaleɓe tan goni ɗon no kañumen jogui armement mumen donc jomumen so dañi conscience tan enen wonde wawi hawrude frère muɗum walla mawnum ma ittu teniji muɗum joƴƴina yah walla kam yantude e maɓɓe ko yimɓe ngala ɓernde tan yo yimɓe kul tan ɗum nin tan cuustan lawol gotol hankkadin
yalla ya fo me yo il faut jom nyalle mon bandiraɓe on calminama mon juurama saminama machallah ɗum ɗo débat o ko garmi hen ɓooyani ko keɗimi hen ko seeɗa donc min kalami ko banggue hakkillam mi heeɗima nane Diara suudebbo goto kalannoɗo ɗon ko haali ko gonga labɗo ceer Mauritanie min komi Mauritanie en aussi 100% hayso kam voilà ko gabɓurimi wonde kam kono kam ko Mauritanaji mboɗo andi koy ko woni Mauritanie ko kadi ɓooyani kadi gimmi Mauritanie donc min kam mbaɗanmi conseillé enen ɓaleɓe tan ɗo mbawɗen wonde aduna he fof il faut tan jokkodiren en jokkodirani partout ɗum wona Mauritanie tan ha arti kam e leydi men hen kam leydi Mauritanie fof ɓuuri bonde mais son mbiyama joni police et commissariat partout woni hen ko ɓaleɓe pourquoi déjà ɓaleɓe wonɓe hen premiére ɓe jokkodirani holno wonɓe less ɓe holno jokkodirta déjà hay sen guittiɓe ɗon e kadi en batti ɗon ɓaleɓe woɗɓe kadi wontata kadi que c'est la même chose hade haalde ɗum ɗon fof oɗon débat ƴeweten joni président ma wiya hade muɗum arde wona ko ɓalejo wonnoɗo ɗon wona kañum ƴetti hokki boɗejo donc quoi qu'il arrive mboɗo sikki tan hankadi leydi ndi enen jaɓat tan walla kaɓeɗen walla no oro wiide tout à l'heure ni min kam aɗon celli haalaɓe ɗo ɓe mi annda so tawi ne heewi Mauritanie naaɓe walla wonɓe Mauritanie walla anndu bisimilla ma tan aka adden yen ma tan kadi bisimilla kam wonnen tan koye haalde annduɓe Mauritanie annduɓe Mauritanie walla wuurnooɓe Mauritanie ko ɓooyi kaw ɓeydan ma e famde seeɗa jafta mimi caɗele Mauritanie wona hannde ɗum ɗo ɗum fuɗɗi ɗum ɗo sadi bulande mimi ɗum ɗo ɗum fuɗɗima bien avant c'est-à-dire des années 89 là ko ɗon haala ka fuɗɗi oɗo ene famɗi ko haalata ko ene rega ɗum tagi haala tan min paamo jiɗɗa haalde ɗum tagi mi aɗa wawi wattude demande jafara Fatmata aɗa wawi wattude demande mo jaltimi tan aɗa wawi wattude demande min Fatmata wan bisimilla oui salamu aleykum ça va mbaɗɗon tan ɓe sahaɓe nen ayiɗe Yusuf hattiri jam bayre salamu aleykum waleykum salam mi salmini moon goto fof yimɗum yettoɗe min ɗo woni jaaduɓe yaal yurmomo yaafo yaal harnoma jam min kam ko mbawmi haalde tan haal seeɗa tan minen Mauritanie hande loi ala par ce que wonduɓe e nder laamu ko minen baleɓe tan minen surtout minen fulɓe ko minen mborami Mauritanie mi wita capar wartaki mi wita bi cercle wartaki mi wita bi jolfo wartaki kono hande tomin tolniɗo guila événement ha joni ko fulɓe tan mbarata te baroɓe ko leñol ma tan waratma par ce que gandiduma ko on waratma hande ɓe mbarma battima jewdi ko an jeeyi jewdi ma a jeewi ko fit e ɗum ɗo ma e warñede ma joni ɓe nanggo jewdi ma ɓe mbarma ɓe gayna kadi ɓe jaaha ɓe momta gondi mon jewdi kadi jeew minen tomin jahata joni mbasa fittande ma mbasa sukaɓe ma mbasa jewdi ma ala ko ittat hen kadi janggo kadi laamu arta o rendin kaalis ɓe jaaha ɓe momta gondi mon neddo hay hande fondu wonde Mauritanie omo jogui droit fondu de omo jogui droit par ce que saɗa war fondu ma newa ujunaji ɗiɗi mi cooda newa ujunaji tati mi cooda kono hande fittandu yahat tan ko weeli enen Mauritanie sukaɓe Mauritanie gummen e daren surtout enen fulɓe ko yawaru fof woni e Mauritanie ko minen fulɓe minen tan min mborami e Mauritanie min kala belaɗo ko ɗum mi haalata mi wiita baleɓe ngala toon baleɓe nen toon kono ko yawari woni e nder minen fulɓe ɓe ngala e nder cercle
min komi serkul komi jokker nenam ko serkul babam ko halpula kono hande gil événement min monam be mbari événement o wadan gal o sanki minen ko toroɓe minen min jekere ko wan monam mi bammako e babam jiɗi me ba ɓe mbari hay goto bennani hen hande kadi ko minen fulɓe ay minen fulɓe ko kalis nangi minen fittando min jaɓaki ɗum min jaɓi ko kalis ala sogo ɓe mbarat ko enen jafɗen haalintiɗe jafɗen nde so min mi haali hunde mettinede yo yaaf mi haalan pour ɗum kalum tan ko yiyandam jafɗen assalamu aleykum allo min kettima min kam mi wi hay o yaware hande fulɓe ɓe ko minen tan jeew o cukalel joni nanga e hannder galle mum fiyam yummakko nen dari bammakko nen dari leñol makko nen dari hay batti ittata hen min kam mi wita yawaro o ala e nder serhulle o ala e nder fulɓe kono enen fulɓe yawaro bone fof ko minen janggo kadi soɓe mbaɗi ko vote kadi ko minen mbaɗata présenté minen gonata premiére fulɓe ko minen gonata premiére te kadi barowo ɗon kadi aɓe gandude mata oɗo woni seydi ma tan o woni jaaɗiɗo ma tan wi kaari ko ni mbaren vraiment hamin kañum tooro téléphone o ale yusuf nan an jangal lemi mbagandinade téléphone o kono ndana ɗiɗo tan min komi jokkere min nenam ko serhol babam ko haalpular min monam gorko ɓe mbarimo événement bammako e babam jiɗinme ba o waɗano wiyani gil événement ha joni ko minen fulɓe tan gasi minen ko kalis jogue minen min jiiɗa fittande amen min jiiɗi ko kalis jewtan hanki e hecce hanki joni wuro fof dari lawol gotol kono gasi ayi jahande wannan ko ɓe mbaɗata ko ɓe mbaɗi ɓen kuppi réseau hay goto wawa haalde e leñol mum hay goto wawa wadde anda ko won toon anda ko waɗata o umar joni ɓe mbarima tan o weeli tan ɓe mbarima gasi o wasi jewdu mum o wasi fittande mum jafuɗen noon ka haalintiɗe mi anda noon taw oɗon keeɗi kam walla on keɗani mi anda